Robert Francis Prévost mo inde mun Pape woni Léon 14 ko Amerikanajo omo jogi hande duubi capanɗe jeegon e jeenayi ko kanko woni Amerikanajo arano e laatade Pape e tariki ka dina. Robert Francis Prévost woni no prêtre fade makko yaade e leydi Peru e hitande ujunere e temedde jeenayi e capanɗe jeetti e joyi. O waɗi ton duubi kewɗi o tottama ardagol calɗi kewɗi dina ka e ndi leydi hono jande. Ko e ndi leydi Peru Pape François maydan foto jonte ɗiɗi yino Robert Francis so o wartiri o gorko e bange makko to Rome tande ujunaji ɗiɗi e noga e tati. Pape François waɗi Robert Francis cardinal jokki hen évêque. O Pape keso noddirteɗo Léon 14 ko neɗɗo andiraɗo wonude bange yimɓe heɓuɓe caɗele ɗum jaati ana tawa ko naɓunomo to Peru. O suɓama ardagol diina chrétien en saaha nde fitinaji ngoodi e aduna ndu.